Jam Geno waali fini weete men. Ñande njeslaari 19 colte 2025, ina hawre 20 ya 1446 fergo. Neɗɗaagal. Ko neɗɗaagal weli kono satti. Kala mo Allah rokki yo hamdino. Ndeke gollal gila e haala haa e baɗe, geɗel heen fof ene jogii sahaa mum. Kala heen ko woori sahaa mum addata ko njilɓoor. Ko aɗa haala ardin miijo, ko aɗa waɗa ardin miijo. Sabu miijo moƴƴo hay so wonaa ñawndogal ena haɗa juumre. So a haalat, anndu ko kaalataa, nganndaa ɗo kaalataa, nganndaa mo kaaldataa, nganndaa kadi ɗo kaaldataa. Sabu ɗemngal ena leeɓta kakkilɗo, alaa ko haali puuyɗo mo hakkille heewaani. Kaɗa waɗa yo taw ko ɗo foti, anndu ko mbaɗataa, nganndaa ɗo mbaɗataa, nganndaa nde mbaɗataa, nganndaa mo mbaddataa, tawa a majjaani ɗo kaaɗataa. Neɗɗo so nanaama yiɗaama naniraa ko baɗal moƴƴal. So neɗɗo nanaama añaama naniraa ko baɗal bonngal. Baɗal bonngal ena ridda teddungal bonna neɗɗaagal. Wonaa wutte waɗata neɗɗaagal. Wonaa wuttulo heewngo waɗata neɗɗaagal. Neɗɗaagal ko mo Allah fonndi, hebli, heblani renndiyankaagal. Wonaa dañal waɗata neɗɗaagal. Wonaa ganndal waɗata neɗɗaagal. Neɗɗaagal ko hakkilantaagal mawngal. Neɗɗaagal ko pinal mawngal ɗo needi hattaaka. E kuɗol Njaay Saydu Aamadu mo Jiinge Jeeri Tummbere, Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.